nani jantagol ceerno o woyi en nelal garnogal gila den makko mo won Bisaw ro nelal ngal ari e caggal makko ɗo haala ka noon yahi ha yetti to galle to ɓiɓɓe ro ɓiɓɓe ɓe noon noddimo gila den mo won Bisaw mboyi ɓe jottinana haala ka noon kanko rutti haala ka ɗum ɗo de ko weltare tan mboyi ko wiide on bisimilla tan mboy fay no wayi tan no ala ko mo wawra haalde ɓeɗi ko ɓeɗo kaali ko haala ka woni tan faydat ko woota mboy kono kaw Boubacar e Mamoudou no mbiɗo ni tan ko bisimilla ma ɗo dey ko gurel moɗon mboy ena woodi hen woɓɓe ganda baba mon ɗo ganduɓe baba oɓe kewani ɗo mboy baba meɗen ceerno Bachirou Thiam radiyallahu taala an gila to ceerno Aliou Thiam ha e ceerno baba galle Thiam ha e ceerno Cheikh Oumar Thiam ha oɗo e ceerno Bachirou Thiam ceerno Ablaye Thiam ha e ceerno Mody Ous Thiam ha e ceerno baba galle en to Madina to ɓen kañum en ɗi gandi men ɗi gandi mawɓe ɓene mboy baba moɗon so arino ɗo to suudu makko to o jipporono alhamdulillahi rabbil alamin nde mbo ari nden hitande ɗo mboy baba makko holli on ɓiɓɓe makko ɓe goto fof mo lamdino wi'ete mo haalana mboy awa mboy wi baba ɓeɗo awa heddima inorɗo am Allah waɗi noon mo yahoyi tan mo heɓana bobo gorko mboy on awa ceerno Bachirou heeɓi inorɗo mboy baba makko oɗo alaji jooɗi ɗo ko on baba makko waɗini innude e ɓiɓɓe makko e nden hitande kanko nde o yalti aduna moy galleji maɓɓe ɗi mboy maɓɓe ko puɗal maɓɓe de ko kose ɓe giwi toon ɓe gari Sinthiou Moundioury galleji maɓɓe ɗi ko galleji mon ila on jamanu alaji Cheikh Oumar Thiam so yahino to kose ko baba makko de on murodanno leydi ndi moy onon kam sikke ala ko galle mon ko galle maɓɓe ne onon fof dendi kala ɗon jahoyɗon ha tawɗon ɓe goɗo goɗɗon dey garɗon moy gila haala ka yettaniɓe kamɓe ko ɗon ɓe parruno ko bisimilla mon moƴƴono mon ni gargol ɗum e wuro ɗum dey ko moƴƴere mawunde o wi diyam ɗam ko yurmede Allah kono ay wona enen dey tawoyta diyam ɗam ko ni sifa men e maɓɓe waɗi ma en jahani han enen fof o en mbawra yaade so tawi enen fof en jahani noon o ari o tawi en ɗum dey koko yettirte e Allah ɗum ena waɗi tan no waɓiride diyam ari e tagore nde ni ko bisimilla ma yettore wodani Allah an e gardiɓe ma fof sete o fof en jaɓɓima من جوريما من بسميما اللهم رب صل بول بركيج سيد الحج آل شام رضي الله تعالى عنه وي eden gondi e mabbo te eden jabine kadi pellitani ɗum mbo wi a ceerno Siraji Thiam mbo wi minen mboy kanko ni e oɗo kawam Ablaye mo wi kamɓe de ko bab meɗen Cheikh Oumar Thiam rokkiɓe wirdu
Ceerno Basiru Thiam rokkiɓe wirdu o wi ko ngol laawol o sakiri arde e leydi ndi o wi caamuɓe ɓe kamɓe nayoɓe ɓe meeɗi hawrude ɗo ɗum kanko omo siftora nden ñalande o wi kanko omo siftora nden ñalande mboy kamɓe caamuɓe nayoɓe fof ɓe mbaaliɗo kamɓe fof ɓe mbaaliɗo ɗum ɗo tawimo o wi kanko nden o ƴeesaki tigi tigi ɗum ko ɗo tawimo o wi ɗum de waɗi e ngel ɗo gurel o wi haala men haala ceerno Basiru Thiam ceerno Cheikh Oumar Thiam o sakiri haalde ɗo mo wi onon yimɓe Yeroba Kunda gandon tawa men ngari hegine Bisaw en tant que men jottaki Yeroba Kunda ko gandon ko menen ngara men jottaki raw ñande kala noon men jottoyi Yeroba Kunda gandon ko menen koora kala ɗo men mbawa yaade e leydi ndi ko menen nden ko menen koora o wi ɗiɗo de konguɗi kanko yejjitani ɗiɗo mbo wi Madina e Madina Seydal Hadji Ali Kamako ɗiɗo ɗiɗi madinaji ɗiɗi ala ɗo o majja o wi ɗiɗo madinaji ɗiɗi ala ɗo o majja o wi kanko de ko hen o ne'a hen mo mawni ko hen manti yettude Allah noon e ɗum hay an ceerno ni mo wi ko cakiriɗa arde ɗon ko wona ɗo wonno ko jippinoɗa ko nduya suudu bab galle suudu Ousmane Boiro o wi ko toon jippinoɗa ayi alhamdulillahi rabbil alamina ko ena ɓeydi yeeso de o wi ɗum koko yettira Allah leydi ndi fofof yetti Allah yettani onne Allah en ñaagui du'aw o wi kanko ko ɗum ɗo wonno ko o fawti e konguɗi kaalaɗi o wi almami men o noon saare nde e haa e kawa men Boubacar haa e jarga saare nde mboy jaafo ɗon fawrude mo hen konngol ngol so won jiiruɗo hen ella yo yaafo Allah en laaɗo Allah o wi basi fof ala hen kamɓe fof nayo mi famano ɗum mboy makko Moussa Diawo kadi ko nden hirande o jogui lawol mboy nden hirande on sakiri kadi yaade mana